بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، نحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, on weltanaama, on jarnaama, on tolnaama ka radio City FM immorde Koloma. Haray tigi tigi on ko tooli moɗon e oɗo radio, ɓeeɗo journaliste ɓe meɗen, nene men Maymuna, hiɓe kipani en oɗo radio no faamondirren e makko. Haray hiɗe wiya ɓe ko tooli maɓɓe, hiɓe weltana, hiɓe jarna, hiɗe weltanoɓe kamɓe e hooreɓe maɓɓe ɓen, haa e jooma radio on ɓe fof maɓɓe. Haray hiɗe weltaniɓe, onon kadi auditeur ɓe ɓen meɗen weltani on, du'ani on, jarni on fota. Haray min inde nden ko Mouhammad Julde Diallo, jibinande Bañal Labe, andiraɗon Bañal Technology Service e lawol kisal. Haray alhamdulillahi rabbil alamin, karamo ko meɗen Oustaz Mouhammadul Amin, haray ɓe hewti ka studio ɗo. Hiɓe senorani en mawdu molanaɗo moole, ɓattoɗen, jentoɗen, faamen, gollitiren, ko nafoore tun heɓeten e muɗum. Mawdu maɓɓe on ko honɗum? Ko addinu wal akhlaq, ko fii kaaɗo diina e ɗiɗo jikkuuji. Ɓayru hiɗen fellitani hoore meɗen, hiɗen andi ɓe jikku mum moƴƴa. Hiɗen andi ɓe jikkuuji mum boni. Wono woniri noon kadi hiɗen andi ɓe jikku mumji mum moƴƴi. Jooni noon haray ettoɗen no moƴƴiniren ɗiɗo jikkuuji men, ettoɗen no faamiren kaaɗo diina. Haray hiɗen jonnita ɓe micro on, haray oustaz en meɗen wiya on, tafaddal ya oustaz. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وطب الفؤاد محمد رسول الله، وعلى من سلك إلى طريقه إلى يوم الدين. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Musidɓe julɓe, wano Cheikh Mouhammad Julde makiri ni, min ko Mouhammadul Amin Ibnu Abdul Aziz Ba, jibinaɗo Kaytun Teba, Kubiya Labe, yaltuɗo Kulliyatu Da Usuluddin, Al Jamiatul Islamiyya, Al Madinatul Munawwara, mo wonduɗen Conakry ɗo fewndo ɗo. Da'i min du'ati e Annadwa. Musidɓe julɓe, haray e yewtere men nden ko fi addin wal akhlaq, mas'uliyatul jami'. Ko fi diina kan e jikkuuli ɗi, fow ko landitorte, ɓe fow landitorte ɗum. Diina kan e jikku ngu, mo be landitote ɗum. Ɗum ko mo be no jogii responsabilité mum o landitete. Ɓe wi, e musidɓe julɓe, la shakka anna kulla aqilin mukallaf alayhi mas'uliyatin hammalahu Allahu iyyaha, wa yajibu alayhi ri'ayatuha wal qiyamu biha, wa yahrumu alayhi at-tafritu fiha wal ikhlali fiha, li anna al-insana lam yukhlaq abathan wa lam yutrak sudan. Masha Allah. Wa lam yutrak sudan. Ɓe wi, musidɓe julɓe, ko yen andu, onon musidɓe tedduɓe, feere wo ala, kala jon hakkil no fawa ko landitete. Kala jon hakkil ko mukallaf. Ko, yani, mo fawa, mo fawa ko landitete. Fawa ko landitete. No woni, Oustaz? Allahu lanɗo gooto on rondimo ɗum, o landitete ɗum. Ɗum noon, konko fawa, himo haani aynude ɗum, o wattana yiili e mum, o daro fii mum. Hino harmi welsindagol ɗum, ma jilla ko boni e mum. Ɓayru o landitoy. Sabu neɗɗo on lam yukhlaq abathan. O tagiraaka fijundaaru. Wona fii fijundaaru, fii bone Allah tagiri en. Neɗɗo accitirtaake ni, walam yutrak sudan. O accitirtaake ni naani. O accitirtaake ni naani. Few. Allah lanɗo gooto on tagii mo, ko on ɗum Allah tagiri mo li ibadati, ko fii yo rew Allah. Ko ɗum Allah tagiri mo. O eltani mo, Allah lanɗo gooto on elti kala ko woni ka asama'uuji e ka leydi. E Allah lanɗo gooto on elti. O fawi hoolaare nden. O weeɓitani hoolaare nden asama on e leydi ndin fow, fow salii e waawde rondaade ɗum ɗon. Kono neɗɗanke kañum ƴetti rondi. Ko ɗum si Jalla wa Ala wi'i ka Suratul Ahzab, "Inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yahmilnaha." Menen min weeɓitanno hoolaare nden asamawji ɗin e leydi ndin e pelle ɗen fop. Kono ɗum fof salii waawde ronditaade. Neɗɗanke kañum ƴetti, jaɓi ronditi. Hoolaare nden noon ko Allahu lanɗo gooto on jonni. Asama on e leydi ndin, ɗum ɗon fof ko ardu takhyirin, ko suɓingol, ko suɓindingol ɗum. Naam. Suɓingol. No woni. Ko ɗum Allahu lanɗo gooto on waɗi. Jooni noon, si tawi kon ko suɓindina, si tawi o daranike ɗum, o heɓa baraaji. O daranike gollugol ɗum, o heɓa baraaji. No woni, Ustaz. O heɓa baraaji mum. No woni, Ustaz. Si tawi o jaɓaali gollit e tottude hoolaare nde, o heɓa lette. No woni, Ustaz. So jonniti hoolaare nde, o maayi, o heɓa baraaji, o naata aljanna. Machallah. So jonnitaali hoolaare nde, si o maayi, o heɓa lette, o naata yiite. Yo Allah dandu en ɗum ɗon. Amin, amin. E ɗum ɗon ko mas'uliya kabir. Neɗɗo ko lannditete ɗum. Mo bee lannditete ɗum. E ko o lannditeteeɗo hakkunde makko e tagu ngu. E hakkunde makko e Allah fof ko lannditeteeɗo. Ko honno o gollitirno. Ɗum ɗon Allahu lanɗo gooto waɗi ɗum ɗon fii yo senndondir. Li yu'adhiba al munafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikati wa yatuba Allahu ala al mu'minina wal mu'minati. Fii yo Allahu lanɗo gooto on anndu ɓe jaɓaali gollitirde ɗum kon. O letta naafiqiiɓe ɓen, worɓe ɓen e rewɓe ɓen fop. E sirkooɓe ɓen e worɓe ɓen e rewɓe ɓen fop. Allahu lanɗo gooto on jaɓana gomɗinɓe Allah gollitirɓe ɓen, worɓe ɓen wo, rewɓe ɓen wo. Allahu akbar. Neɗɗanke, ɗum ɗon, ko yo o anndu feere wo alaa ko me o lannditee ɗum ɗon. Me o lannditee ɗum ɗon. Ko ɗum so waɗi si ɓe inni hoolaare nden, ɓe yimɓe, hiɓe jogii façon no ɓe woni e jonnitirde hoolaare nden, façon tati. No woodi woɓɓe ɓen, farrata fiha zahiran wa batinan, Cheikh. Ɓe jaɓaali kene e gunndoo. Ɓe bonni fes. Haaju maɓɓe alaa e goonga, haaju maɓɓe alaa e innugol, min miɗo hoolaa yo mi nunɗu, yo mi gowlu goonga, yo mi jonnu hoolaare. Yo mi moƴƴin. Ɓe haaju mum alaa. Ɗum ko sirkooɓe ɓen. Worɓe ɓen e rewɓe ɓen fop. Ɓe bonni hoolaare nden. Ɓe yeddi Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓe sirki. Allah jaɓantaa ɓe dewal ngal. O naadoyay ɓe yiite jahannama. Yo Allah dandu en. Amin. Feccere goo ko ɓen. Feccere goo no ɓorni doloke on, no ka kene. Kono ka nder, haaju maɓɓe alaa e ko innetee hoolaare, Cheikh. Allahu akbar. Haaju maɓɓe alaa e ko innetee nunɗal. Ɓe haajaaka e ɗum. Kono hiɓe ɓorni doloke. So on hawri ɓe inna kamɓe ɓe moƴƴi ɓuri maɓɓe alaa, ɓe inna ɓe jokkay, ɓe inna ko ɓe jokkuɓe duyna, kono kaka hunnduko tawa golle ɗen alaa toon fes. Jikko moƴƴa. Ko naafiqiiɓe worɓe ɓen e naafiqiiɓe rewɓe ɓen. Debbo o, gorko o fof naafiqino e mum. No woni. Faami? Allahu lanɗo gooto on noon, o fodi ɓe sirkooɓe e naafiqiiɓe ɓen lette moolanaaɗe yawmal qiyamati. Ko ɗum si Jalla wa Ala wi, "Li yu'adhiba Allahu al-munafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikati." O fuɗɗori taw naafiqiiɓe ɓen ko adii sirkooɓe ɓen. Li yu'adhiba Allahu al-munafiqina. Allah fuɗɗori sirkooɓe ɓen. Fii honɗum? Naafiqiiɓe ɓen. Si o sakkitori sirkooɓe ɓen. Sabu ko naafiqiyaagal ngal, keefeere mum ɓuri wonde de dangereux. Allahu akbar. Yo Allah dandu en ɗum ɗon. Sabu ɓen ɗon, iɓe suuɗi goonga on. Iɓe watti doloke fenaande, suuɗi goonga on. Haaju mum alaa e gollitirgol goonga. Allahu akbar. Ma jokkude goonga, ma jon goonga. Feccere tammere nden, ka ɓe yimɓe feccotooɓe, O naafiki e kañum e sirkoɓe ɓen, feccere tammere nden, ɓen ɓe annduɗaa no jonnita hoolaare mum zahiran wa batinan. Kene e gunndo ɓen ɗon, ɓe jonnitay hoolaare maɓɓe nden. Wa humul mu'minuna, ko gomɗinɓe Allah ɓen. Ɓen ɗon, ɓe alaa e sansude, yo Allah waɗu en ɓen. Ɗum si Jalla wa Ala wi, "Wa yatuba Allahu ala al-mu'minina wal mu'minati, wa kana Allahu ghafuran rahiman." Allah jaɓanay tuubuubuyee gomɗinɓe, worɓe ɓen wo e rewɓe ɓen wo. Wa kana Allahu ghafuran rahima. Allah ko haforoowo zunubaaji ɗin, ko o yurmeteeɗo. Neɗɗanke, ko yo o anndu feere wo alaa ko o lannditeteeɗo. Nden hoolaare. Himo haani wattande yiile e mayre. O daroo fii mum. Hara o bonnaali. Ko ɗum ɗon nafata mo yawmal qiyamati. Sabu ɗum ɗon ko amaana. Hoolaare nden, ko o jonnayta o amanatu nafsihi, hoolaare hoore makko nden tigi. On faami? E ɗoftaare Allah nden, o pottito yeddugol Allah subhanahu wa ta'ala. Sabu Jalla wa Ala o wi'i, "Wa nafsi wa ma sawwaha." O wondiri wonki kin, wa ma sawwaha. E fotinɗo ki on. E no ki fotondiri. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Ɗum ɗon fof, Allah lanɗo gooto on no waɗi no e wonki kin. Yeddugol makki o, e kulol makki o, fof o waɗi e makki. Woɓɓe ɓen hoolaare nden, kaka yeddugol nawrata. Woɓɓe ɓen kaka kulol Allah. Jalla wa Ala o wi non, "Qad aflaha man zakkaha." Malaama laɓɓinɗo wonki mum kin, on malaama. Wa qad khaba man dassaha. Perdi on iritiiɗo e bonki. Kala iritiiɗo e bonki, o perdi ka aduna ɗo. Ɗum ɗo ko muhammalun amanatahu, amanata ahlihi kadi. Neɗɗo ko o rondaaɗo kañum kadi hoolaare. Si tawi oni o totti hoolaare wonki makko kin e hoolaare ɓeynguure makko nde. Ɗum ɗon kañum kadi ko lannditoteeɗo ɗum ñande janngo. Ko ɗum si Jalla wa Ala o, "Ya ayyuha alladhina amanu, qu anfusakum wa ahlikum naran." Dande wonkiiji mon e ɓeynguureeji mon ɗi yiite. Nge annduɗaa, "Waquduha annasu wal hijara, alayha malaikatun ghilazun shidad, la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Suratu Tahrim. Malaikaaɓe ñaaɗuɓe no ka hoore yiite, ɓe yeddata Allah, ɓe golla ko Allah lanɗo gooto yamiri ɓe kon, ko ɗum ɓe watta. Kanko neɗɗo on kañum kadi tagaaɗo on, ko o rondaaɗo amanatul mujtama bi da'wa ila Allah. Hoolaare yimɓe ɓen noddugol ɓe e laawol diina Allah kan. Na ya anndu goonga. Jooɗoɗaa inna, "E jooni mo anndi goonga ko yo fermu, goonga ko yo jooɗo." Faami? Ko ya a waɗu da'wa, yeetoɗaa yimɓe ɓen. Yamira ko moƴƴi, haɗa ko añaa. Ko ɗum si Jalla wa Ala o wi'i, "Waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhayri wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar wa ulaika humul muflihun." Yo laato e mon ɓe annduɗaa no nodda e goonga on, ɓe yamira ko moƴƴi, ɓe haɗa ko añaa. Ɓen ɗon woni malaaɓe ñande janngo. Yo Allah waɗ en e ɓen. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi." Mo yi'i e mon ko moƴƴaa, yo o sansir juuɗe ɗen, si mo waawi. Fa in lam yastati, si tawi o waawataa, fa bilisanihi, ɗenngal ngal, yo innu, "E, ɗum ɗo wonani." Fa in lam yastati, fa bi qalbihi, so waawataa ɓernde nden, yo añu. Ɗum ɗo ko cowale liimaan. Zalika ad'aful iman. Ko noon kadi ɓe maaki, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Ɗe hadiseeje woowiɗe nande. Onon fof ko on gaynaako, on lannditete ay ko Allah aynini on kon. Idan fa kullu wahidin min al bashar muhammalun hadhihi wa hadhihi al amana. Kala mo bee e tagaaɗo hino ronda, no fawa lannditeyogol ko Allah lanɗo gooto rondinno mo ka aduna ɗo kon. Ko responsabilité mum. On faami? Ko ɗum ɗo waɗi si tawi wiiɗe yewtere nden ko fii diina kan e jikkuuji ɗin, fow ko responsabilité fop, fop mo bee no fawi ɗum, no lannditete ɗum yawmal qiyamati. On jarama Oustaz, haray on weltanama, on jarnama fota. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, en nani ko Oustaz en maaki ɗo kon. Haray noon ko en watta yila no moƴƴiniren ɗiɗo jikkuuji, no jogitoren ɗiɗo jikkuuji moƴƴa. Haray ko ɗum woni ko nafata en, ko ɗum woni ko wallata en. Haray continue mawdu Oustaz. Cheikh, ad-daruriyat al-khamsa. Naam. Piiji ɗi wonata ko e ɓaawo mum, piiji jowi. Naam. Ɗin ɗon ko daruriyat. E jooma gannde en, ɓe wi'i go'o go'o e tagaaɗo on, hifzu din, ko reenugol diina makko kan. Naam, Oustaz. An a reenata diina kan, an a haajaaka. Ko faalɗaa o watta, ko ari e wonki ma o watta. A sikkude a wuuri a luttay ka aduna ɗo. Woɓɓen haaju mum alaa e reenugol diina. Alaa, haajaaka. Haajaaka. Ko ella moolaaɗo. Reenugol diina kan. Ɗum ko min daruriyatil khamsa. Go'o, reenugol diina kan. Naam. Hifzu din, wa hifzu nafs, wal aql, wal ard, wal mal. No woni. Ɗii ɗoo joyi ko meeɗi reene e tagee fongo. No woni, Oustaz. Reenugol diina kan, reena wonki mun kin, e haqqille ɗen, reena ɓanndu mun ndun, e jawle ɗen. Naam. Ɗum ɗo ko min daruriyatil khamsa. No woni, Oustaz. Jooni non hifzu din, reenugol diina kan. On faami? Ɗum ko ma ɗum wona. Hifzu dini mas'uliyatun lil jami. Pellet. Ɗum ko responsabilité fop. Mo bee ko ma reena diina kan. No woni, Oustaz. A reenal diina ma kan a perdi. On woni reenugol diina kan, Cheikh. Tawhidullahi subhanahu wa ta'ala wa ikhlasul ibadati lahu. No woni, Oustaz. Ko wootinɗinangol Allah, laɓɓinana Allah dewal ngal. Naam. Tarku ibadatu ma siwahu, accugol rewgol ko wonaa ɗum ɗo, ko wonaa Allah. Naam. Jokkugol Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam e ko Nulaaɗo addi kon. Naam. Ko ɗum ɗo woni hifzu din, reenugol diina kan, huwal asasu wal asl. Jaaraama. Ko ɗum ɗo woni e plafond on, ko ɗum woni e lasli on. Jaaraama. Ko ma ɗum wona. Jaaraama. Annabaaɓe ɓen fop, ko ɗum ɗo nulira. Naam. Ko ɗum ɗo woni adanu, aranun ko annabaaɓe ɓen nula, ko islahu din wa ikhlasul ibadati lillahi. Naam. Ko moƴƴingol diina kan, sellingol diina kan, laɓɓina ka, e laɓɓinana Allah dewal ngal. Naam. Gila e annabi Nuhu haa ari e Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam. Ko ɗum woni, ɗum ɓe nulira maana la ilaha illallah. Illallah. Ko ɗum woni maana la ilaha illallah. No woni, Oustaz. Jalla wa ala, ya qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Kono rewe Allah yo yimɓe. Ha? Alaa reweteeɗo. On alaa reweteeɗo ko hinaa kanko. O Allah no aaya no ka Suratul Araf. Naam. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu taghut. Suratul Nahl. No woni. Allah lanɗo gooto wi, Allah lanɗo gooto nuli e kala mofte. Naam. Nulaaɓe. Fii yo on rew Allah, pottitoɗon sanam, Naam. bandiyaagal. No woni. Ko bewinta ko. Ɗum ɗo ko yamiroore e diina kan fop. Awwalu ma yajib an yu'tani bihi al-muslimun. Naam. Ko ɗum ɗo julɓe ɓen haani attaade, anndude, waɗude. Tentini non e ulama wa du'at. Naam, no woni. Karamokooɓe ɓen e noddooɓe e diina kan, Naam. yo ɓe sellin aqida on, tawhid on yo sellu. No woni. Si tawi karamokoojo on tawhidi mum sella, alaa no yimɓe ɓen e sellira tawhid. No woni, no woni, alaa. Si tawi woni dewal ngal laaɓa, alaa no ɓe waawa laɓɓinirde dewal ngal. No woni. Ko ɗum waɗi, ko ɗum tampini en. Pellet. Fof hawray ka juulirde, hay gooto alaa timminoowo fus. Wonaa ka julde, wonaa ka baaqiyatu saalihaat. No yurmi, no yurmi. Hay yalti, hakkille ɗen alaa, hay paɗe ɗe faydindiray. No woni. Hakkille alaa. No woni. Jooni fof woni no an wonkiiji ɗin no yiiloo tun, anndaa ko honɗum jokki. Wonkiiji. Sabu Naam. anngal jokkugol, laɓɓinangol Allah dewal ngal. Naam. E jokka aqida laaɓuɗo on. Naam. Ɗum ɗo no hulɓini moƴƴa non e tagee fongo. On jaaraama. Accugol rewugol. On faami? Ko hinaa Allah. Ma saloo laɓɓinande e jokkude laawol Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jokka o bida. Ko créa e piiji fuɗɗuɗi. Acca ko Nulaaɗo addi ko. Ɗum ko nambara e hoore julɓe ɓen. Sabu Nulaaɗo maaki, "Man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd." Mo golli gollal, ko yamiroore amen alaa e muɗum, ɗum ko bugaa ɗum to. Fala budda min hifzi din, Cheikh. Naam. Feere wo alaa, mais diina kan reene. On faami? Mais diina kan reene. Ko si ka reenaama moƴƴa. Ko si ka reenaama moƴƴa. Iqamatu din. Naam. O ñinnugol ka diina. Ɗum ko, yani, ko mo Ko julɓe ɓen fof yo ɓe mooɓondir e rewgol Allah kanko tun, hara ɓe kafindinaali Allah e dewal ngal. Ɓe acca rewgol ko hinaa kanko. Ɓe sela sertugol, feccagol. Sifa ko julɓe goo fecci, ndaaree no julɓe wayi e leydi. Oɗo ko oɗo, oɗo ko oɗo, oɗo ko oɗo. Ko honto diina kan? Ko diina kan woni essentiel o. Hannde hay wowluɗaa ɗum ɗo, ɓe inna e moodi ko yo immi ɗon. Menen men ronki ɗum. Ɓuri haaju maɓɓe alaa. Ɓe anndaa Allah daali ka Suratul An'am, jalla wa ala, o wi'i, "Inna alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay'in." Sertuɓe diina kan, ɓe jokki laawi laawi ko wonaa ko Nulaaɗo addi kon, lasta minhum fi shay'in. Fi shay'in. Hay huunde aldaa e maɓɓe ñande janngo dey. Diina goo jaɓetaake si wonaa diina woota pet. Kanka Allahu lanɗo gooto nuli Nulaaɗo e muɗum. "Wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin." Suratu Ali Imran. Kala ɗaɓɓuɗo ko wonaa Islaamu on diina, billahi o jaɓantaake, haray o perdi kala. "Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim." Yeeto ɓe, si tawii ɗon yiɗi Allah, jokkee lan min Nulaaɗo. Yuhbibkumullah, Allah yiɗa on. Jokkee Nulaaɗo, Allah yiɗa on. O heefanay on zunubaaji ɗin. O hafrana on, Allahu lanɗo gooto on, ko hafranoo zunubaaji, ko yurmeteeɗo. Fa hifzu din, reenugol diina kan, ko ɗum woni ikhlasul ibadati lillahi azza wa jalla. Laɓɓinangol Allah dewal ngal. Hara ko ala basira. E hoore, haray mo anndi ko o woni e waɗde kon. Wonaa yo wowlu ko woni woo. Ko winndaaki e deftere. O ƴetta peewal Qur'aana on e sunna Nelaaɗo on. Hara ko selli o wowlata. Hara ko selli o wowlata. O acca mortagol e bid'aaji. O jokka ko Allahu lanɗo gooto yiɗaa. Hara o waɗiraali diina kan faale. Hara o waɗiraali ka faale. Faale makko kanko. Faale makko. Yo wonu faale Allahu subhanahu wa ta'ala. Yo wonu faale Allah. Ko en anndu ka diina, fala yakfi an yantasib al insan ilayhi. Nafata innugol tun min ko mi julɗo dey. Innde nden tun gaynta. Innde ten. Ko a julɗo, a wujjay, a fenay, a jattay, a kansay, a waray. Oustaz, en ka aduna ga hay fus ko tawata innde nden tun no waawi gaynde goy alaa. Alaa. Ko ma golle ɗen hikko. Alaa dey. Eyi. Yaqulu innahu muslim duna an yurafa ma, an yarifa ma huwa din. Min ko mi julɗo, kono mi loppaaka e anndugol ko honɗum woni diina. Mi heɗitotaako karamokooɓe, mi hettotaako hay ka janngete, mi hettotaako woɓɓe hay juma jooni accitaama juulleede. Boy jooni no ka taraw. Ko njelo e julɓe woni e o taraw ñande juma. Allahu akbar. No hulɓini koy? Ɓe hajaaka. No hulɓini haa feƴƴito sa. Ɓe hajaaka. Awa diina kan. Ko golle wonduɗe e haqiiqa e jokkugol e laɓɓinan Allah dewal ngal, ko ɗum innetee diina. Si wonaa ɗum, haray ko meere ko o tigi inni ko julɗo kon. Innugol tun min ko mi julɗo nafata. Diina kan meeka sella. Ko yimɓe anndu ɗum ɗon. Diina kan ari timmi. Ko jokkugol ko Nelaaɗo addi kon. Ko ɗum si Jalla wa Ala o wi'i, "Al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina." Hannde diina mon kam mi timminanii on. Mi timminanii on neemaaji ɗin e mooɗon. Mi yiɗanii on diina l'islam. Mo jokki ko wonaa ɗum ɗon, haray o perdi. Ko ɗum ɗo noon waɗi ko haani aditaade e neɗɗo on tawa ko yo reen diina makko kan. Tanaa ɗum a hisata. Few. Si tawi a reenaali diina maa kan, ko honno hisirta? Ma moƴƴata. Moƴƴata. Ko tagiraɗaa ko fii kaa ɗoo diina. Ko fii kaa ɗoo diina. Ko on tigi tagiraa ko fii yo rew Allahu subhanahu wa ta'ala. Mais reenen diina men kan. Ma on tigi reena, o annda diina makko kan, jikku makko o moƴƴa. Seede non o reenii diina kan ko si jikku o moƴƴi. Ko si jikku o moƴƴi. Eyi, si jikku boni, diina boni. Aray boni. Si diina boni, jikku boni koy. Aray boni. Fahima yeto hada din, reenugol ka diina. Ko honɗum woni ɗum, Seex? Ko nden darotoɗen fii ayɓe diina kan. Hara ɓe bonnanaali en, wa en wano ɓe wayi non, jokken ko ɓe jokki kon. Naatoyen ka ɓe naati ton wonden. On faami? Nder e ɓaawo. Gila ka yaasi haa nder ga fop. Gaño diina, o jokketaake. Few. Sana ɗum haray haaju ma boni. Few. Ko me ruttoɗen e deftere Allah nden e sunna Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inchallah. E ko sahabaaɓe e taabi'ina en jokki kon. E qarnuuji ɗin ko ɗum ɗon e ɓuri moƴƴande en. Naam. Was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansar walladhina taba'uhum bi ihsani. Machallah. Ko ɓee ɗo jokkete. Naam. Aditinooɓe ɓen e muhajirina e ansar, yimɓe Makka. Naam. Feruɓe yaltini ka diina, itti Makka, addi Madina. E wernuɓe diina kan Madina. E kala jokkuɓe ko ɓe jokki kon haa ñande janngo. Naam. Ko ɓee ɗo jokkete, Seex. Njaaraama. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki. Naam. Fa innahu man ya'ish minkum ba'di. Mo wuuri e mon ɓaawo an. Naam. Fa sayara ikhtilafan kathiran. O yiyay luural njanal. Pellet ɗum. Mi sikki ɗe reeni ɗum ɗo. O no anndo. Ɗum no la pos. Anndo. Fa alaykum bi sunnati. So yii ɗum, jogite laawol an ngol. Allah. Wa sunnati khulafa'i rashidin al mahdiyyin. Allah. E sunna lontiiɓe lan feewɓe ɓen e suɓaaɓe ɓen. Tamassaku biha, jogitee ɗon, wa addu alayha bin nawajis. Allah. Jogitiree ɗon ƴakkirɗe mon ɗen. Allahu akbar. Ɗum ko hombo woni khulafa rashidin? Naam. Ko Abu Bakar e Umar e Usman, naam, e Ali. Naam. Ko ɓee ɗo woni al khulafa rashidin al mahdiyin. No woni, Ustaz? Ɓe Nulaaɗo maaki, "Wa iyyakum wa muhdathatil umur." Naam. Wattane yili dey e ɗi piiji wona ɗe créé de ɓaawa. Fa inna kulla muhdatha bid'a. No woni, Ustaz? Kala ko créa kon, ɗum ko bid'a non. Ɗum ko ko fuɗɗi. Wa kullu bid'a dalala. Kala ko créa, ko majjere wonata. No woni. Ko noon reenugol ka diina kañum kadi. Naam. E noddugol e makka. No jeeya e noddugol e makka on. Naam. Ɗum ko reenugol diina ka. No woni, Ustaz. Li annahu diinul haqq, sabu ko ka diina woni goonga, yimɓe watta yiili. No woni. Ko ka woni diina daɗal. Si aduna on accii ɗum ɗo, ɓe naati e keeferaaku e bandiyaagal, e ko lislaam on noddi kon, haray haaju maɓɓe boni. Haray boni. Diina kan saakitotaako. Hay e ɓe tinnotaako fii ɓantugol laawol diina Allah. Haray ɓe jokkaali ko salafu saali en wonnoo. Naam. Ɓe jokkaali ko ɓe sifiɗen dow ɗo, pellet, attinooɓe e Islam ɗo, ɓe Makka e ɓe Madina, e sahabaaɓe hikkuɓe ɗon. Haray ɓe jokkaali ko ɓen ɗon jokki ko. Few. Ɗum noon ko en watta yili jokken diina kan. Jaaraama. Jokken e ko ɓe jokkunoo kon. Jaaraama. Ko Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasiyi kon, ko en waɗ ɗum ɗon. Inchallah. On faami jokkugol muhajirina e ansar. Naam. E jokkugol ka diina. Naam. Ɗum ɗon, jokkugol ɓe ngol wonaa accugol piiji harmuɗi ɗin tun. Naam. Ko yo o tigi wonu noddoowo e faade diina Allah kan. Naam. O ɓanta laawol diina Allah kan yeru no o waawiri non. O jannga, o faama, o gollitira. O faama, o gollitira, o saakita diina kan. Naam. On faami? O saloo ayɓe diina kan bonnude fii makko, naam, maa fii julɓe ɓe. Naam. Haray ko non haaniri. Naam. Ko en watta yiili. On jaaraama. Ko ɗum si tawi woni Imam Malik bun Anas, o wi, Imam Darul Hijra o. Naam. O wi, e moƴƴata ɗe mofte. Naam. Aranɓe maɓɓe, sakkitiiɓe maɓɓe. Naam. Si wanaa jokkugol ko aranɓe ɓen jokkunoo kon. Naam. Si ɓe jokkaali ɗum ɗon, haray ɓe boni. No woni. Ɓe waawataa heɓude moƴƴere. Ɓe waawataa heɓude moƴƴere. Pellet. Ndaaree bonondaaji, nambaraaji e luutondiral. Ko woni hakkunde julɓe ɓen hannde? No yurmi haa fiɗi. Ɓe fof wowi ɓe fewtude juula. Qibla on ko gooto, Qibla on ko gooto, Qur'aana ko gooto, diina kan ko woota. Kono, ndaari ko kereya, ndaari luural, ndaari ko julɓe woni e waɗde julɓe. No hulɓini. Ndaari ko julɓe woni e arde maƴƴina julɓe, bonna baafe, fella wara, no yurmi, jatta kansa, No yurmi. Wowla fenaande, ƴetta waylita fenaande, inna no wattude goonga. No hulɓini haa feƴƴitu sa. La ilaha illallah. No hulɓini haa. Ɗum ɗon moƴƴa fes, few, yo julɓe en accu ɗum. Lislaamu ko ɗum, si lislaamu ari, yimɓe ɓe nanay ɓe inna jooni. Naam. Enen ko tampini en, Seex. Ko tampini en wo ko ko jokkuɗen lislaamu kon, so wonaa ɗum. Nani ko yimɓe majjuɓe woni. Ɗum ko majjere. Ɗum ko majjere no. Kala ko hawkintama diina ma kan, wata a jokku ɗum few. Alaa nafoore. Alaa nafoore. No woni, Ustaz. Eddi ke ɗum ko si tawi woni waɗay ma waɗay, kono haray ko duwaaɗo waɗayde. No woni. Fa yajibu qatluhu. Sabu o wattiti diina kan. O waɗi jalnori diina kan. On faami? Ko ɗum ɗon watta e ɓe ɓeya, ɓe haɗito e waɗugol sifa ko on ɗon waɗi kon. Nulaaɗo maaki, mo watti diina mum kan, waree mo. Ɓe maaki kadi, dagotaako ƴiiƴan julɗo e julɗo, si wanaa piiji ndan, si wanaa bone o tigi waɗi. Jeenuɗo e jeenaaɗo, ami, jombuɗo e jombaaɗo, ɓe jeena. Ɗum ɓen no dago wargol ɓe. Mo wari wonki, no ware sabu o wari wonki ki. Fii o wari ki. Tertiiɗo diina mum kan, no ware. On faami? Sali jokkude laawol Lislaam, on no duwa wareede. Ɗum ɗon fof ko reenugol diina kan e fijirdeeji ɗin, e bondeeji ɗin. Ko noon kañum kadi, diina Lislaamu no yamiri hifzu nafs, yottagol. Ko reenugol wonki, yottagol. On faami? Wonaa yo ɓe inne enen ko in ɗum ko ɗum waɗe yetto. Non, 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 non. Yottagol. Ɗum ko hifzu diin, ko reenugol diina kan. Ɗum ko hifzu nafs. Ko diina kan rewrete e mum yotte. Ko diina kan rewrete e mum yotte. Fa innal insana idha dakhala fi dinillahi. Si tawi o e neɗɗo naati ka diina Allah, fa innahu yusbihu fi ma'manin. Haray hannde kadi o woni e nder hoolaare. Nulaaɗo maaki, umirtu an uqatila nnasa hatta yaqulu la ilaha illallah. Mi yamiraama haɓugol yimɓe ɓen haa ɓe wi'a la ilaha illallah. Fa idha qalu, si tawi ɓe wi'i ɗum, ɓe wi'i la ilaha illallah, asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqiha wa hisabihim ala Allah. Haray ɓe hisi ƴiiƴan an, si tawi ɓe wi'i la ilaha illallah, ɓe seedike la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ɓe hisi e an hibbugol ɓe ƴiiƴan. On faami? Si wanaa hara ɓe bonnu ko hibbini ɓe ƴiiƴan. Est-ce que on faami? No woni ɗum, Saadu. Ɗum noon on tigi ko yo hisu few. Ko yo tigi hisu dey. Jawdi makko nden hisa, nokkuure makko nden hisa, o hisa. O hisa. Ɓeynguure makko nden kadi hisa. Ɓeyngu nden hisa. Naam. Si tawi woni e ɗum ɗon waɗaali, murtaddu kan, aaden murtuɗo, hibbi ƴiiƴan julɗo, damul muslim. Ɗum ɗon on mo hibbi ƴiiƴan julɗo, haramu, ɗum no harmi. Oti ko duwaaɗo wareede. Allahu lanɗo gooto on, o tabintini kamba moolanaaɗo gila ka aduna ga haa ka laahara. Tewiiɗo wari julɗo. Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fa jaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Suratu Nisa. Kala e mooɗon warɗo gomɗinɗo Allah, tewiiɗo wari julɗo gomɗinɗo Allah, njoddi makko ko jahannama. Ko ton o heddoto dey. Khalidan fiha. Tikkere Allah kadi woni e makko, o heɓa e lette sattuɗe. Allah huɗii mo. Allah heblanii mo lette mawɗe ñande janngo. Koni yo yimɓe watta yiili e wari julɓe ɓe, watta yiili, wata ɓe warindir. Alaa nafoore. No, ko ɗum waɗi hino harmi warugol julɗo. Ko nambara moolanaaɗo. Yo yimɓe accu. Ɗum ɗon moƴƴa fes. Haray ko yimɓe watta yiili e ɗiɗo. On jarama fota, Oustaz en, haray on weltanama, jama ɗuɗuɓe kadi weltanike on moƴƴa. Haray ko andintinten jama on koko wonɗon e andintinde ɗo kon. Ɗiɗo jikkuji, jama on yo eto ɗiɗo jikkuji moƴƴa. Ɗum no woni on tigi laamiwo, o laamawo. Ka o dolniwo, o dolnawo. Ka o woni wo, ka o woni, o woɗɗi wo, o ɓadi wo, yo eto jikku makko o moƴƴa. Jikku on ko ɗum woni ka ɗo diina. Si jikku goɗɗo moƴƴi, haray o moƴƴi. Si jikku goɗɗo moƴƴaali, haray moƴƴaali. Wano maakirɗon ni, haray o warindiro, e o lorrindiro, e o sonjindiro. Haray ɗum, etoɗen ɗum acca ka leydi men ɗo. Ɓay ko enen woni e waɗude. Haray ko Lagine ga woni e waɗude, ko Guinéen woni e waɗindirde. Ko Guinéen kadi wonɗen e yewtude. Ko fii kadi no on tigi heɓira aljanna, ko ɗum woni ko faalanaɗen on tigi. Ko honno kadi o daɗirta yiite, ko ɗum kadi faalanaɗen mo. Jooni non ko dandata on tigi yiite ngen kon, ko tertagol bakkaatu e haqqeeji yimɓe ɓen e lorrindirgol. E lorrindirgol. Ko jonnata on tigi aljanna, ko moƴƴugol e moƴƴingol e heɓugol jikku moƴƴo e jokkugol laawol moƴƴol. Ihdina siratal mustaqim. Ko ɗum ɗon woni ko nafata neɗɗo julɗo on. Kono si ɗum marsaali, ɗum wonaali, haray jommum yo anndu perdi. Wonaa mo o lorri perdi dey. Mo o lorri on kañum, o waɗan mo transfert. Si a jattii ɗo goɗɗo, ko transfert waɗanɗaa mo. Si yehi haa a warii mo ɗo, ko transfert waɗanɗaa mo. Wonkii no hitti ka aduna ɗo, ka laakara ɓuri hittude. Jooni non ɓay haray hiɗa fawi wonkii, haray hiɗa mari problème janngo. Haray wattane yila. Etoɗen, reenoɗen, rentoɗen no ɗiɗo jikkuuji men moƴƴira. Haray on weltanaama, on jarnaama fota. Musidɓe buy kadi no weltani on, Oustaz, ka laawol kisal e ka radio Cité FM. Awa, Cheikh. Naam. Yo julɓe ɓen accu innugol. E julɗo kay yettotaako. Julɗo si waɗaama ko yo ɗum annu ni e ni. Ɗum ko jaasingol diina kan. Ko jaasingol diina kan, wonugol fenaande e hoore diina kan. Jalla wa ala wi, "Wa lakum fil qisasi hayatun ya ulil albab." No woni, Oustaz. Hino woodani on e yottagol ngol e ngurndan. Ko woni tun ko diina kan yottorte. Onon yo jooma haqqillaaji. On faami? Wonaa mo kala yottotoo dey. On faami? Naam, Oustaz. E yottagol ngol, ko yo ɓee tigi watta yiili. En jaaraama. No woodi no yottorde. Eyo. No woni, kono yottagol ngol, si tawii woni o tigi o anndi so a waɗi wi'i bis a wi'ay mor o yottoto, o watta yiili. No woni. Kono si a huli mayde nden, a darike a inni enen ko kulor ko julɓen, ɗum wonaa goonga, o ta naɓir ɗum ka l'islam. L'islamu no ari yotta, si tawi woni e julɓe ɓen yo yotto, heeferaaɓe ɓen ko watta ɓe kon. On faami? Ko ɗum si tawi uytata warngo ngon. Ko ɗum kadi hoolaare nden e yimɓe ɓen hisata e leydi ndi. On faami? Si tawi woni e ɗum waɗaali, haray moƴƴa sef. On jaaraama, Oustaz. Yottagol ngol. Jani on faami? Naam, Oustaz. Haray e ɗum ɗon, hibbugol ƴiiƴe yimɓe ɓen, ɗum hannde ko waaqi'un fil bilaadi. Ɗum no waɗi e leydi ndin. Ko en holno yimɓe ɗum moƴƴa. Julɓen, yimɓe ɓen no hibbeede ƴiiƴe e leydi ndin. On faami? Hiɗen seedi ɗum ɗon. Ɗum ara tawa julɗo no waali, fermi baafal mum, dampa baafal naata, soppa mo, ma wujja mo téléphone e mbuuɗi. Wallahi, ko nambara. Ma non safku dima, ma sijine, mooɓa yimɓe wooɓe fof, yaha sokoya, yaha yoɓa, dolla ittina. Ɗum ɗon on, ɓe heɓi nambara molanaaɗo yawmal qiyama. Ɓen wonɓe waɗde ɗum yo anndu ɓe ukkani, ɓe ukki ɓe on no ɓe waɗani hoore maɓɓe lorra. Ɓe fof les a lanndike ɓe, ɓe yantasibuna bil islam. Ɓe innay ko ɓe julɓe. No woodi wonɓe waɗde ɗum tawa ɓe hooray seeɗa. Tawa ko hoorooɓe. Ɗum no ka leydi ɗo yo way, yo ɓe accu. Kono hara marsaali. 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 Hooro wonaa yo lorru. Hooro wonaa yo lorru. Juulo wonaa yo lorru. Woɓɓe ɓen no welti haa ko woɓɓe wona e wareede. A faami? Ɗum ɗon fof moƴƴa. Julɗo e julɗo ko ɓe musiɓɓe. Al muslim mo weltori warugol julɗo, hara julɗo on o tooña, o wara, haray kanko tigi ɗo tooñi. Haray o tooñi. Few. On faami? Haray ko ɓe watta yiili. Ɗum ɗon on wonaa meere hannde. Julɓe ɓen, wani haqqillaaji ɗin piyondiri, fof woni qalaq. Fof, ɗum fof ko anngal faamugol diina kan. Anngal faamugol diina kan. Fii honɗum? Sabu si tawii woni yottondiro waɗaali, woni deƴƴi, e lislaamu addi ɗum, aray ko yeddugol lislaam. Jalla wa ala wi, "Wa lakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun." No woodani on yottagol e ngurndan. Sabu haray ɓeya hisay, onon yo joomiraaɓe haqqillaaji. Awa ko yo reenugol haqqillaaji mum ɗin kadi. Yo julɓe reenu haqqille ɗen. Reenugol haqqille ɗen kadi no jeyaa e reenugol diina. Kono si o tigi reenaali haqqille ɗen, ko nambara moolanaaɗo. Haray ko ɓe watta yiili haqqille ɗen. Kala mo Allah jonni hakkille, haray o jonni neema moolanaaɗo. Neema haqqille ko neema moolanaaɗo. Mo yeddi ɗum, yo ndaaru valeur, c'est hakkunde jon hakkil e mo alaa hakkil. Feetuɗo e mo feetaa. Ndaari différence hakkunde maɓɓe. No ɗuuɗi. Maasana ɗum, sulɗo e mo sula. Ndaari hakkunde maɓɓe. A faami, a taway wonaa gootum, a taway haqqille ko neema. Mo siɗɗo mum feeti ɗo, on no sonji. On no sonji. Yo Allah dandu en ɗum, haray ko sonja molna. Yimɓe watta yile ɗum ɗo. Ɓe watta yile reenu ko ka diina. A, on jaaraama, Oustaz. Ah, jooni, haray si tawi, naam, on jaaraama, albarka. Ɗo en naɓude yeeso seeɗa. Si tawi, ella ala, acciten anten on. Acciten anten on. Jama on kafida e meɗen, naam, wallindiren e maɓɓe. Inchallah. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, en weltanike Oustaz Mouhamadoul Amine. Haray en weltanike ɓe moƴƴa. Numéro ko noddoton kon ko 622 83 46 46. Woɓɓe seenike kisan hiɗe wernude ɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ko homɓe wonɓe honto? Ko Ousseynou Kouré wonɓe noddude ɗo. No woniri, no woniri, ko tooli moɗon. On jaaraama, en lankoro baraji. Amin, amin, ko on wowɓe noddude ko tooli moɗon. Haray vraiment yewtere mon nden ko yewtere moƴƴunde. Inchallah. Wonande e menen kadi e ko ɗum nafa. Inchallah, inchallah. Par ce que yewtere mon ni koko moƴƴinta fi wonkiiji amen, si moƴƴinta fi ruuhu on. Naam. Naati banndo ɗum. Naam. Haray no faala lanndade question ji, haray no suuɗi seeɗa, kono yaafude lan ɓen waaway lan heɗaade. Awa on yawnoto hawri non. Hara on ɗuɗɗinaali ɗi panndi. Question ko faala ko lanndaade. Naam. Ko fii o jikku. On anndi, est-ce que julde nden tun yoni diina? O, ɗum no yonata. Est-ce que jikku on kadi ko on jikku hen ɗum? Par ce que wonɓe ɓen no inna jikku on haray goɗɗum ɗum haray ko wano daasugol moƴƴugol e ɗo haray ko ɗuɗɗugol e goɗɗum. Ɗon faamike. Haray jikku on, ɓen ɗon jikku on. Jaaraama. Ɗon deuxième ban ko fii ka joftagol. Ko goɗɗum Islam on yamiri joftagol. Par ce que yetta gongol si on waawaali fillitande yimɓe ɓe, yimɓe ɓe faamataa ko honɗum jottete. On jaaraama. Yimɓe ɓen juuɗe ko yaafotoo ɗum. Ko waɗata o an juuɗe on ko koya duwaɗo yaafaade, par ce que koko waɗuɗa kon farli ma, na ko goɗɗo waɗ ma kon. On jaaraama. Haray ko honɗum ngol jottagol? On jaaraama. On jaaraama fota, haray mi weltanike on moƴƴa. Haray nani ko ɓee ɗoo lanndii kon, Oustaz. Naam. Haray laɓɓinanee ɓe moƴƴa fuɗɗoree ngal ɓe sakkitori ngal. Naam. Tentiningol yottagol. Naam. Wata jama on faamu ɗoo dey, mo kala ko yo yottano hoore mum. Naam. Wanaa ɗum dey. L'islam on no yamiri yottagol, kono ko honno yottortee? Naam. Ko maa kadi faamen ɗum moƴƴa, inchallah. Naam, selli ken. On tini, Cheikh, ngol yottagol. Naam. Yottagol ngol no jeyaa e reenugol diina kan. Naam. Reena wonkii kin. Naam. Puisque si yottagol alaa, woɓɓe ɓen no wiide, e diina kan, julɗo, kala ko waɗa wonaa yo yotto. Ko yottagol waɗi haa ka diina, ka yaaji ka ari ga. Naam. Ka tiiɗi. Ka tiiɗi. Ka kelɗi. Ka kelɗi. Naam. Ko e hoore yottagol ngol. Kono noon no yottortee noon. Ɗum ɗon ko hakkunde julɗo e keefeero. Naam. Julɗo, si tawi hay julɗo, si waɗi julɗo, Lislaam on no yamiri yo yotto yeru ko waɗa kon. Yo. Lislaam on no yamiri ɗum. Naam. Wonaa yo ɓe innu. Lislaam on, kañum, kala ko goɗɗo waɗuma, wonaa ya yotto. Naam. Ko yo ɓe faamu ɗum. Naam. Wondema, Lislaam on, Allah lanɗo gooto on tigi inni, "Assinnu bissinni." Naam. Eh? Naam. No woni? On faami? Wal juruha qisasun. Naam. Ɗum, on faami? Mo heli ñiire, mo heli goɗɗo ñiire, o hele ñiire. Naam. Lislaam on no haani waɗude ɗum ɗon. Lislaam on no waɗi. No waɗi. Julɓe ɓen noon no haani faamude honno ɓe yottorta. Faamude honno ɓe yottorta. Eyo. Ɗum ko si tawi woni diina Lislaamu kan ɓe kelɗini. On jaaraama. Si julɗo waɗi julɗo, no yotte. Si keefeero waɗi julɗo, no yotte. On jaaraama. Si julɗo kadi waɗi keefeero, Naam. ɗum kadi no yotte. Inchallah. Sartiiji ɗin no woodi, no addi haa no laaɓi pos. On jaaraama. Goɗɗum ɗum si tawi kadi waru, ɗum ɗon kañum kadi si tawi woni wana yottagol ko diya, ɗum ɗon kadi ɓe inni ɓe yaafike, ɗum ɗon kadi no e laawol mum. Tigi tigi on, on jaaraama, Oustaz. No laaɓi pos. Sariya on no laɓɓini fii piiji ɗin fof. Fii yottagol. Waɗugol wo yottagol wo foppo no laɓɓini pos. Fop Qur'aana on tooñata. Naam. Ko ɗum no jeyaa e reenugol diina. Inchallah. Question maɓɓe arano on. Ko on, on, on ɗon ko fii jikkuuji ɗin. On ɗon. Wo ko honɗum wiyetee jikku tigiri? Ɗum ɗo on yewti déjà. Jikku on ko reenugol diina kan. Naam. Jokka tawhiidi on. E jokka ko Nulaaɗo addi kon. Ihdina siratal mustaqim. Nulaaɗo maaki, "Ta'addabani rabbi fa ahsana ta'dibi." Wallahi. Ha? Allah holanɗo gooto on ne'immi, moƴƴini needi an ndin, jokke sifa needi an ndin. Jokken sifa jikku Nelaaɗo ngon. Haray jikku ngun moƴƴi. Ko yo o tigi ndaaru ko qaala Allahu e qaala Rasul. O jokka. O woopee ɗum ɗon, o terto. On jaaraama, Ustaz. Aray o jokki jikku moƴƴo. On jaaraama, on jaaraama. Wanaa yo o tigi wowlu tun jikku moƴƴo. Ko yo o waɗu waɗeteeɗi ɗin, o woɗo woɗeteeɗi. O woɗo woɗeteeɗi ɗin. O waɗa waɗeteeɗi ɗin. O waɗa waɗeteeɗi ɗin. Aray jikku timmi. Si tawi fenaande no harmi, wujjugol no harmi, jattugol no harmi, kansugol no harmi, warugol goɗɗo no harmi. O tigi pottito ɗiɗo. Enen tigiri, enen tigiri, Ustaz, waɗuɗo gootun e ɗiɗo o, en wiyata mo ko moƴƴo. En wiyata mo ko moƴƴo. Enen tigi wiyata ko moƴƴo. On faami? No woniri. Nulaaɗo maaki alaa ko ɓuri moƴƴude e julɗo e hewtiti jikku moƴƴo. No woniri. On faami? Jaaraama. Jikku ngu ko meengu moƴƴa sana ɗum. Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Voilà. No woniri, Ustaz. Ni Nulaaɗo maaki. No woniri, Ustaz. Ko mi nulira ko fii yo mi timmin jikkuuji ɗi. Fii yo ɗi moƴƴu. Inchallah. Woɓɓe seenike ɗe wernude ɓe, Ustaz. On jaaraama, albarka. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Naam, ko homɓe wonɓe honto on neeɓi konkude ko tooli? Ko Ceerno Isa Bowe, Bowe Sangareeji. Alhamdulillah. Naam, on jaaraama ko tooli. Moodi, golle mon ɗen ɗon ɗe laɓaama. Eyo, hiɗon Bowe Sangareeji. O miɗo kiɓe ɗo fewndo ɗo. Eyo, ko tooli moɗon, meɗen weltani on. Hiɗon humpitooɓe Bowe Sangareeji. Golle mon ɗen, meɗen weltori golle mon ɗen. Inchallah. Meɗen weltori ɗe fota. Inchallah. Yo Allah o weltano. Yo Allah ɓeydu martaba mon, ɓeyda hijaabu e meɗen. Amin. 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 Amin, amin, amin. Amin, amin, amin. Aray miɗo faala kadi ɓeydude ɗum en ɗon, Ceerno en. Naam. Ɓay ko Allah halfini on kon, ko Allah halfini on ko. Goɗɗo añani goɗɗo wo gandal ngal, ko si Allah jonnima, haray ko an Allah tawa andi ko honto ngal mari. Naam. Awa haray, waɗude ɗum ɗon en ka banngal julɓe ɓen. Naam. Bayanaaji ɗin yo ɓe ɓeydu wallitaade hakkunde julɓe ɓen no moƴƴondirta non. Inchallah. Heeferaaɓe ɓe ayɓe diina ɓen no woodi. Sappiiɓe julɓe ɓen. Kono wota julɓe ɓen aybinir haa tawa haa ɓe ayɓe l'islam ɓen ɗi annda julɓe ɓen fotta. E nder toɓɓere no haani ɗiɗi seeɗa. Hay si tawii woni hara ella woy woodi ko huccitata. Ɓay aɗo taamu no wooduno hara ellaaji feeñuɗi. Naam. Kono Nelaaɗo masala waɗayno masalaaji ɗi ɗum haa o tigi naata ka diina. Ɓe waɗooɓe bayanaaji goo kadi, ɓe ekkito waɗugol masalaaji goo e jamaa o haa Jaaraama. Ɓe woopata ko haa ɓe arta ka laawol ɓay ko ɗum haaldeema ka moƴƴi ɗo. On jaaraama, on jaaraama, on jaaraama, on weltanaama. Faamike. Faamike. Faamike, on weltanaama. On jaaraama fota, haray tigi tigi on, en nani ko ɓee ɗoo maaki kon, haray ko non woniri, haray waɗoowo daawa kan, noddoowo, ko yo anndu no o noddira, o annda no o yewtira, o annda no o gollira, o annda kadi no o moƴƴinira jikkuuji makko ɗin, hara maakuuji ɗin kelɗay. Naam. Ustaaz, haray ɗoo non leer men o muutike, Naam. haray neeɓataa hewta ko wonɗen e waynondirde, Naam. haray hiɗon waawi, naam. Honno woɓɓe non seenike wernen ɓe, Ustaaz. Naam. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam, ko homɓe wonɓe honto? Mamadou Baylo wonɗo Fooya. Awa ko tooli mooɗon, haray meɗen weltani on, jarni on, naam. Ko ɓay ko mi lanndotoo ɗo, mi nana yimɓe no wiya ɗo. Naam. Si lanɗo waɗi goɗɗo, e haray kanko perdi. E ɓe wiya lamba ɓen, e ñaametaake yeeso hay gooto ñande yawmal qiyamati. Kono ɗum woniri? Hee, lanɗo si wari goɗɗo, haray ɗum na perdi dey. Naam. Hino ɗo noon karamoko meɗen. Ngo warindiro ngan, ɗum hino harmi, no haɗano. Hino ɗo karamoko men. Naam, Ustaaz. E jooni ɗo ko jaabotoɗon ɓe, Seex. Naam. Qur'aana wi'a senndita. Few. Qur'aana no hetti daande doleke wallini. Pellet. Kala ƴettuɗo ɓorni wo, lanɗo wo, laamaaɗo wo, fof ko bani Adama. Pellet. Warɗo wo, wonɗo sabu wara wo. Warɗo wo, wonɗo sabu wara wo. Fof no mari problème. Ɗum ɗon fof no jogii problème. Pellet. Yawmal qiyamati. Few, few. Ñande ñaawoore goongaare nden woni. Si tawii woni o tigi wari goɗɗo, foti ko lanɗo wo, foti ko laamaaɗo wo, haray o tigi o perdi. Few. Puisque Allah lanɗo gooto ñaawoyay mo yawmal qiyamati. Ko perdi ko waruɗo on, na waraaɗo on. Amma non, lamɓe ɓen, ka ñaawoyteeɗo yawmal qiyama, ɗum ko goonga. Lamɓe ɓen, ko feere ñaawetee. Kono ɓe ñaawete. Ko honno ɓe laamirno, puisque ɓe lannditete, ko honno ɓe laamorno. On faami? Ko honɗum e honɗum ɓe lannditete ɗum yawmal qiyama. Awa haray e telemma ɗum ɗon, yo o tigi anndu foppo haray lannditete yawmal qiyamati. Jooni haray ko ɗum yeetiɗen ɓe, Seex. On jaaraama. Wasike yimɓe yo ɓe terto, yo ɓe watta yiili Nulaaɗo no haɗi. On jaaraama. O, ko sulinta bewna haa wara goɗɗo. Wano beere, wano drogue. Beere e drogue. Ɗiɗo on kadi ɗumanni e leydi o. Ɗum ɗon on haray, ɓe tigi heɓi nambara. No woni, Oustaz. Ɗum haray o tigi hulata waɗde ko boni kon. No woni, O jokkata e ko moƴƴi kon. O wawata rende diina makko kan si tawi o tigi jokki beere e drogue. Yo yimɓe ɓen ɗum ɗon, yo ɓe salo ɗum ɗon fes. On jaaraama. Julɓe ɓe yo ɓe accu ɗum ɗon fes, beere e drogue. Few. Ɗum wona geɓal julɗo. Few. Ɗum haray ko teddungal meɗen, haray saa'i on. Mi sikki tan saa'i on. Saa'i on ɗo haray ko ɗo wonɗen e waynondirde. Leer men o yoni, inchallah. Haray on weltanaama, on duwanaama, on jarnaama fota. Haray ko ɗo wonɗen e hattude. Haray min numéro on ko 628 08 87 07 e 664 33 06 56. Naam, numéro mon on, Oustaz. Naam, numéro on haray mi jonnay e ka Orange ɗa. Inchallah. 622 21 11 98. On jaaraama. Haray toujours ko min Mouhamadou Amine Ibn Abdoul Aziz Ba, jibinaaɗo Kaytunte Ba, ko wiya Labe, yaltuɗo Kulliyatu da Usuluddin, Jamiatul Islamiyya. Kañum e Cheikh Mouhamadou Julde Bañan e Bañan e technologie. Ko enen wondi ɗo e o radio City FM 88.1. Haray ko wonno e ka yeeso machine ji to. No wirɗen noon ko o joomi inteɗo Maymuna. Haray kanko wonno e waɗde no e jira yewtereji ɗi. Haray en weltanike mo. En weltanike directeur radio on, e joom radio on fof e julɓe heɗiiɓe ɓen fof. En torike Allah yo Allah lanɗo gooto on yoɓ en ko ɓuri e moƴƴude. Yo Allah waɗu en reenooɓe diina. Yo Allah lanɗo gooto on e dandu en boneeji ɗi. En torike Allah yo Allah lanɗo gooto moƴƴin haajooji meɗen, moƴƴin haajooji julɓen aduna e laakhara. Allah e julɓe mooɓo, yo Allah dandu julɓe lancagol. Torike Allah yo Allah moƴƴin haajooji meɗen, yo Allah hissin julɓe fof e ɓeyngureeji mun ɗin. Yo Allah waɗu en, okkor en kala ko nafata en aduna e laakhara. Moƴƴere ko nafata en aduna e laakhara, yo Allah okkor en. Bone ko lorrata en aduna e laakhara, yo Allah ittu e meɗen. Waɗa barke e meɗen. Waɗa hijaabu e meɗen. Waɗa hijaabu e julɓe fof e leydi ndi, ya Rabbi samawati wal ardi. Yo Allah jokkin en sunna Nelaaɗo. Yo Allah yoɓu en ko ɓuri e moƴƴude. Yeɗa en jannato Firdaws. Yo Allah okkor en gandal nafayngal en aduna e laakhara. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Sallallahu alayhi wa sallam. On jaaraama fota, albarka, Oustaz. Jazakum.